na banno goddo numata waybe numa e numo go on goddo numan woro laynen man numa yidugo be mabbe on fa numa numa wala ton gam kala gorko fo kama ton sembe worbe temere wato ton do dahman dahman on to on hefti dahman dahman ni dum non non man tan den kala hurul ayni jo goto pat mo qatilo wi hundu ko hurul ayni jo do famdi den sheggon nofruma ko do famdi kine hurul ayni jo do famdi den wa ma hunalika koni hatto man bo do famdi jammi on fami dum wa ma hunaka wando wato hur kala hurul ayni jo fu o famdi nay o yaaji nay o feesi nay o laabi nay o balwi nay o juuti nay o rammi nay nda hunduko ka ɗo famɗi nden en wi seggol noppi ma ko ɗo famɗi kine ɗo famɗi wama hunalika ko woni ha to man ɗo bo ɗo famɗi tiinde maako ɗo yaaji gabare maako ɗo yaaji hoore maako ɗo yaaji jeng wato danewol gite maako ɗo ɗo yaaji laral ɓandu maako ɗo laaɓi ceggol ha gasa sendirita rooɓe to senditi gasa hoore na a yiyay diidol danewol tarcaka hoore ɗo ton man ɗo ɗo laaɓi tar gite maako man ɗo ɗo laaɓi tar nden toɓɓere ɓalleere ha gite ɗo ɗo ɓaɗi kirim bayɓay koji gite man ɗo ɗo ɓaɗɗo ɗo ɓalwi kirim timalloji gite man ɗo ɗo ɓalwi kirim gasa hoore maako ɗo ɓalwi kirim nden kosɗe maako ɗo juuti dande maako ɗo juuti gasa maako ɗo juuti kooli maako ɗo juuti nayi haw rammiɗo ka je mana on juuɗe rammiɗo na juuɗe terɗe ɓandu ba ɗemgal rammiɗo na ɗemgal ngal o wolwirta ba nden fahin kosɗe rammiɗo wato na rammugo kosɗe ba gite rammiɗo fahin na rammuɗugo gite man ɗo ka je mana tan ni kala hurul aynijo fu wayi ha nder maɓɓe hurul aynu en man ɗo woodi mo ɓe wiyata aynau kanko bo ha o yahata fu rooɓe dubu sabayin ɗo ha wuttuduma ko ñamru dubu sabayin ɗo ha narru oɗo wiya aynal amiruna bil marufi wanna hunanil munkari hate umroɓe boɗɗi ha duniya haɗoɓe kalluɗi no goo toɓe to woodi goto maɓɓe ɗo no ɓanta hondu maako nden woodi luuɓa luuɓa ɗo kala hurul aynijo nder rooɓe hurul aynel aljanna fu wato se to wari fiibalbo maako wiya kayefa meeɗa yigo bana irum maako